A musiɗɗo. Depuis Alhaji Saliou Camara, premier imam on ka mosquée Faysal, inni accani Bella Ba fii Allah hooti annabiijo. Battane ɗi injure ji e attaque ji. Bella Ba yi'aaka e téléphone, sakko e télé. Haray non en anndaa si tawi ko nden bonnere ɗon waɗi mo porté disparu. Haray ko anndingol jamaa on fow. Lagine ɗo, ɓe mantete haa heɓa problème. Wano ma alaa tanke a nanngaaka. Tanke ɗa postude ɓe komanta ko ɓe faalaa kon. Ka a patriote an on hiɗa hoolora. Ñande nanngaɗaa haa naɓaɗaa ka niɓɓutundu. Ma ɓe inniima ɗo ka porté disparu. Haray fii ma on majji, ka Aliou Ba majjuno, ma Cellou Dalein. Ko anndingol jamaa on fow. Dogi laawi no ɓuri dartii maayi. Huli laawi no ɓuri dartii maayi kadi goy. Sabuna neena hula reedu, yahataa ka tribunal. Lagine ɗo ɓe mantete haa yahaa ka niɓɓundu. Ɗon no nde no niɓɓita, haray an e famille ma on jaari e sokiindu. Musiɓɓe on ɓe landaarude. Jooni fii Bella Ba on no ɓutta tun. Wayi wa hirsaange wallina. Lutti hutteede. Sabuna goɗɗo anndaa o ƴawru ma o tippor. Haray non, e jamaa on buy no interpellude. Menen men nanngataa, men anndaa nanngayɓe. Ko woni non, min mi toroto ka yo gooto yo yawo laamu. Sabuna laamu ngun ko ko teddintee, ko Allah teddini laamu ngun e lamɓe mum ɓen. Sabuna o jonna laamu mo o faalaa, saa'i mo o faalaa, o itta saa'i mo o faalaa. Haray ko anndingol jamaa on fow. Bella Ba depuis o majji, goɗɗo yi'aali mo e téléphone ma e télé. Ɗum non no aanini ɓeynguure makko nden dey. Sabuna ɓeyngu makko hu'i haaci, neli nele fow e rajooji e teleeji. Yo yaw jeejo e Alhaji Saliou Camara. Alhaji Saliou Camara non, ɗon anndi ɓen ɗon itti tuundu e himpaare. Haray ɓe inni kamɓe si ko fii maɓɓe dey. Ta gooto nanngu hay gooto fii maɓɓe. Ta gooto jogo hay gooto fii maɓɓe. Kamɓe ɓe ardaa e aduna ɗo e vanzagol hay gooto. Kamɓe ko ɓe julɓe ɓii julɓe. Haray ko anndingol jamaa on fow. Kala humpitiiɗo fii Bella Ba, yo on tigi humputu autorité o. Sabuna kamɓe tigi ɓe anndaa fii muuɗum. Ay ɓe wowlaali. Haray ko anndingol jamaa on e o saa'i ɗo. Ko ɗum fewndi ka saare Konakiri. E o saa'i ɗo, ko ɗum fewndi ka pays men ga. E o saa'i ɗo, Fulɓe Fuuta ɓen jooni waawi faamude ko honno woni fii laamu ngu. Laamu haɓidetaake. Laamu dartetaake. Laamu piiridetaake. Donc, hara en anndaa jooni si o ƴawru ba, si o joldu ba, si ko hirnaange o yaari ba, si ko funnaange, fenoowo e fenoowo mum, Gine en e ɗuuɗere haala mum, alaa yiiɗo Bella Ba. Min ni Lagine ɗo ɓe wallete haa yaha ka niɓɓundu. Ɓe walla ma haa heɓa problème. A annday haaju ma tun ɓe natti e vandi. A annday haaju ma tun haray ɓe tertike ma. Ko ɗum menen meɗen ɓuttini. Menen meɗen ɓuttini parce que hannde kadi men wona e penaale mon ɗen. Haray ɗum ɗon si metti on taw accan men dey. Musiɓɓe on ɓe landarde ko mbo woni on humpitaade ɗum. Ko Paykun Saare sabuna ɓe wi'i wo si pute tawtike ñebbe ƴawi. Ndaaru ka fen a annday. Sabuna bolle ɗen no ɗuuɗi kono ko kobara ɓuri hulɓinaade. Wassalamu, finto ka ka hoore soppata.